Alhamdulillahi Rabbil Alamin, summa salatu wassalamu ala al-mabusi rahmatan lil alamin. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islami wa kafa biha min ni'ma. Summa salatu wassalamu ala al-mabusi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kala ka wowɗon sutoraade men e hoore aduna Allah on fof e o saa'i ɗo. Haray ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles naati ka ñalorma hum moɗon ɗo, inchallah, e nder saare Italie, fii anndintingol hoore an, anndintinan on fof moɗon nafoore e moƴƴere kadi ko waawete heɓude kadi e nde ñalaande janngo. Haray alhamdu wa shukru lillah, Allah newnanno buy, hoori alkamisa on, hoori kadi juma on. Ko ɗum woni ñande 9 donkin e 10 jonkin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki noon, kala hooruɗo nde ñalaare ɗo, inchallahu, Allah yaafoto mo bakkaatu mo waɗi e nder hitaande. Yo Allah taw hara Allah yaafike bakkaatuuji meɗen ni. Haray ko faalte anndintinde, no woodi kadi buy hara faalanooɓe hoorude, kono hara ɓe yejjiti, ma hara ɓe annditaari, ma ɓe heɓaari ko anndintini ɓe. Jooni noon, toujours moƴƴere nden nde lannaari. Janngo ko 13 joom pente. Ɗum woni janngo, haray le 31 mois de juillet 2023, wonay 13 joom pente. Jooni noon, haray hoorugol 13 on, 14 on e 15 on no mari moƴƴere kadi mawnunde ka Allah subhanahu wa taala. Ko anndi baraaji muɗum wo ko Allah subhanahu wa taala. Ko fii honɗum? Sa hoori 13 on ɗo, Allah winnante baraaji wa sa hoori balɗe 10. Sa hoori 14 on, Allah winndanama wa sa hoori baraaji balɗe 10. Sa hoori 15 on, Allah winndanama baraaji wa sa hoori balɗe 10. Jooni noon, balɗe tati ɗen ɗon, ñallal bee ko 10, haray ɗa mari baraaji wa hooruɗo lewru. Ko ɗe ñalaaɗe ɗo wiyetee ayyamul biid, ñalaaɗe daneeje ɗen, tawata kala hooruɗo ɗe, Allah subhanahu wa ta'ala on, o winndanay mo baraaji wa si o hoori, inchallahu, haray lewru ndun fof, ma hitaande nden fof. Jooni noon, musidɓe julɓe tedduɓe, ɗon anndi ko ndu lewru ɗo ɓuri e no tawa e lebbi hormorteeɗi ɗin nayi, ndu ndu wiyetee joom bente. Ko ndu ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo ko ɓuri moƴƴude e korka kan fof, si suumayee on feƴƴi, haray ko e hoorugol shahrullahil muharram, ndu lewru joom bente ɗo. Si tawi noon Allah arsikaano ma humugol ngol, o arsikaano ma, a waawaano hoorde 9, a waawaano hoorugol 10, a waawaano hoorde 11, kono haray wata woopu 13 on, wata woopu 14 on, wata woopu 15 on. Ko hikki ɗon kadi annditen janngo fiɓa anniye on hiɗa hoorude, haray honɗum 13 on. Fiɓora ɗon kadi anniye hiɗa hoorude kadi tenen on kadi. Ɗen anndi hoorugol tenen ko sunna. Jooni noon, sa hoori tenen on, a hoori talaata on, a hoori alarba on, ko woni e hikkitaade ɗon kadi ko alkamisa. Hiɗen anndi golleeji meɗen ko golluɗen kon fof, haray ko e tenen e alkamisa woni ko ƴeeŋata yaha ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe hoorayno tenen, ɓe hoora kadi alkamisa. Ɓay ɓe lannaama ko fii honɗum, ɓe maaki ko e tenen ɓe jibina, ko e alkamisa kadi woni ko golle jiyaaɓe ɓen fof ƴeeŋata yaha ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe maaki noon hiɓe yiɗi, haray inchallahu nde golle maɓɓe ɗen no yaha ka Allah, haray hiɓe hoori. Hiɗen anndi kay tenen kala e alkamisa, Allah yaafoto bakkaatu jiyaaɓe makko ɓen, ɓe fof maɓɓe, si wonaa aaden gooto, ma yimɓe ɗiɗo, haray ko yimɓe taƴondirɓe. Yimɓe taƴondirɓe, ɓee ɗo Allah subhanahu wa ta'ala ko innata malaykaaɓe ɓen, nennanee ɓee ɗo, muññanee ɓee ɗo, tertee ɓee ɗo, haa tuma nde ɓe hiwrondiri wo. Haray no an musiɗɗo julɗo teddude ko anndintinte soono bee soono, tenen wo alkamisa wo bakkaatu jiyaaɓe ɓen yaafete, wata taƴondir e goɗɗo haa perda nde moƴƴere ɗo, hara kala tenere a yaafataake, kala alkamisaare a yaafataake. A anndaa si tawi o tenen janngo o tawete, so tawiima kadi a anndaa si alkamisa tawoyte. Haray sabu fii townintinagol tun hownito, wata taƴo goɗɗo. An eto wakkiloɗaa, inna mo assalamu aleykum. Haray ko nde moƴƴere ɗo mi faalno anndintinde hoore an taw awwalan wa akhiran, hooti mi anndintina musiɓɓe am ɓen foppo, kala ka ɓe waawi wonde e hoore aduna Allah on fof, inchallahu. Mi torike Allah yo Allah arsike en hoorugol tenen on 13, o arsika en hoorugol talaata on 14, o arsika en hoorugol alarba on 15, o arsika Allah kadi hoorugol alkamisa on kadi, ya rabbal alamin. Kala moƴƴere ko woni e nder lewru hormorteendu ɗo, lewru aranuru e hitaande meɗen enen julɓe ɓen, yo Allah waɗu geɓal meɗen enen e ɓeynguureeji meɗen. Kala kambaaji ko woni toon, yo Allah on dandan, danda denndaangal julɓe ɓen fof, danda kala ndaarɗo nde yewtere ɗo, o gollitiroy ko woola e mayre kon, o feƴƴinanoy nde yewtere ɗo kadi, hara ko liwaji hilla fii yo goɗɗo waawoy nafitorde. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, si tawi hiɗa anndi ɗa jogii dolle bakkaatuuji, si heɓike kadi moƴƴere ka baraaji heɓorta, haray ko ya wakkilo, ɓay hiɗa anndi pellet golle ɗen ko peesoyteeɗe yawmal qiyama. Foti hara noon si peesaama, hara ko moƴƴi ɗi woni ko jiccata. Yo Allah okkan on aljanna. Yo Allah yaafo mawɓe men faatiɓe. Yo Allah wurnan en fayɓe ɓe waɗa barki e maɓɓe. Yo Allah okkor ɓe jogaaki kaydi kaydiije. Toriki Allah marɓe ɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala o nafir ɓe. Yo Allah waɗu meɗen leydi meɗen ndi Lagine, hara ko leydi doganteendi, hara wonaa leydi dogeteendi, wondugol e denndaangal leyɗe julɓe ɓen fof. Sukaaɓe meɗen, yo Allah reenu ɓe, ayna ɓe, hiwa ɓe, danda ɓe. Ya rabbal alamin, ɓe wonɓe e hoore ɗi laawi, toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenu ɓe, ayna ɓe, hiwa ɓe. Yo Allah lummin ɓe hoore jam moƴƴere, danda ɓe yoolagol, danda ɓe perdi. Si Allah naadi ɓe kadi e nder leydi Europe ɗen, yo Allah newinan ɓe wonunde nden kadi, okkora ɓe kaydiiji wonduɗi nafa e barki, waɗa kaydiiji ɗin kadi hara ko rewirɗi Allah e hulirɗi Allah, waɗa kaydiiji ɗin kadi hara ko wallitorteeɗi kadi e diina l'Islam, e ko dankore ɓeynguureeji ɗin, e ko waawata sembingol diina l'Islam, ya rabbal alamin. Haray ko mi faalno naatugol ɗo, anndintingol ɗo, ɗo e lanode laawaade, inchallahu. Ko musidɗo mooɗon ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles. Inchallahu, fewndo meɗen arno jokkere enɗan e nder leydi Italie ga. Haray kadi, inchallahu, ko teddungal e mooɗon, miɗo heɓi ga tokoraaɓe ɗiɗo. Haray miɗo toranii ɓe du'a, inchallahu, kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓen fof, denndaangal famiije maɓɓe ɗin fop. Torki Allah, yo Allah wurnu boobo ɓen, waɗa barki e maɓɓe, waɗa ɓe darantooɓe diina l'Islam, waɗa balɗe maɓɓe moƴƴina battane ɗen, ya rabbal alamin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.